acca bandiraɓe fulɓe mi salmini on ko jagui mi weltani on tigui acca 20h 23 minutes kamin yoni ɗo ɗo studio Sunuker FM 3w point sunuker point com mina jogui namdal no mi laaraɓe ɓe ganduɗa ko fulɓe hanki ɓe ganduɗa ɓe ɓaɗino mamiɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗatno tale e guete eyyi hande noon mina jogui question goto mi laara noon hande hoɓe goni fulɓe ɓe jaabo yiɗi noon koye commentaire ji jiɗmi ɗi wata jejjite mbaɗon abonné mbaɗon commentaire ayca mbaɗon aimé ayca namdalam ngal mina jogui ɓiɗɗo tale ɓe mbiya talluɗe gara ko noon wiyeteno mina jogui ɓiɗɗo somi noli ɗum to woɗɗi o yaaha kono somi noli ɗum ɗo ɓaadi o yahata joni noon ɗum hoko firti joni noon ayca miijo ɗe mina jogui ɓiɗɗo somi noli ɗum ɗo woɗɗi o yahat somi noli ɗum ɗo ɓaadi o wawa yaha joni acca mi laara noon dako oɗon kol fulɓe tigui walla kol fulɓe ɓe ganduɗa joni on nanatani pular ayca